bandiraɓe fulɓe on calminama on juurama haalate mon ɗo ko sehil moɗon musidɗo moɗon Ibrahima Ali Dia ɓurɗo andirede Yaaya Mahbel gorko mo jowol mbaɗo huccitanani moon oɗo audio saabu teskade saabu nande walla yiide walla wurde walla kadi hulde hande maayde ɗemgal meɗen hono pular nana maaya saabu fawede e muɗum ɗemɗe goɗɗe ganduɗen de kam pular ko ɗemgal galɗugal cañigal moftugal ko heewi e fannuji fof ɗemgal meɗen ene aldi ɗemgal men ko jontagal kono enen fulɓe hande e le natti yontede saabu ko heewi e ɗemgal meɗen eɗen momta neɗɗo noon walla ɗemgal luɓoyto ke koko ala kono so tawi eɗen jogii kala ko jiɗɗen e ɗemgal meɗen holko tagi eɗen luɓoyo e ɗemɗe keddiɗe ɗemgal pular woni ɗemgal ɓurgal sarade e dinguere Afrique e ngal haala e fodde ko ɓuri wadde 25 leydi ko kangal woni ɗemgal tata ɓiiwal banggue kewendi e nder dinguere Afrique e ujunnaje 7 ɗemɗe kaaleteɗe e windere nde ko kangal woni 23 ɓiiwal holko saabi hande e ngal luɓoyo e ɗemɗe ɗeya ɗen ganduɗa ponnoɗe luɓade e maggal ɗemɗe ɗe ganduɗa kaaletake bang yo bang walla kaaletan koye leyɗeɗe 4 walla 5 oton jejjiten ko ɗemgal woni fitandu leñol kadi kañum woni daaba pinal pular dey walla fulɓe ene juulɗi ene jangi ene gonɗini ene ndewi kadi ko geno yamiri e nder diine meɗen ɓura ana garɗo mo riwtani ko mama en mawnino hanki won harmeji 7 min penata min kulata min toñata min gujjata min janfotako min gofata min taƴata enɗam ɗum ɗo fof ko fulɓe gonno e dow muɗum gurno e dow muɗum ko adi diine l'islam diine kande ari riwtani ɗum hande sen teskima mi hokka yeruji tan ko fate e calminali gila dawa dawi fulɓe jaɓatano hedde caggal gila dawa dawi rendo fulɓe ene mawnini fina tawa mumen payko mumen e puyko mumen belko mumen e jalniko mumen kono hande mbimi yeruji sen ƴetti tan ko adi fof puɗɗoɗen koye salminago eɗen jogui enen fartange e nder ɗemgal meɗen kala saaha mo calminten sen calmini neɗɗo ene andi holto gonɗen sen mbi jaam waali ene andi ko subaka sen mbi jaam weeti ene andi ko beetawe sen mbi jaam ñalli ene andi ko nangue hoore sen mbi jaam hiiri ene andi ko jamma kono en teskima hande ko ɓuuri hewde e meɗen mbi ko assalamu aleykum woni salminago diine neɗɗo arayma subaka futura gueeƴe nangue o hoore hay goto anda ko salamu aleykum ɗum woni ni wiyata ko salamu aleykum mbawide ha assalamu aleykum wiyata ko salamu aleykum bandiraɓe eɗen mbawi wiide de salminde ɗemgal meɗen cikkumi ala fof ɗo jomiraɗo joom baɗe bawɗe o walla haaloɓe arabe ɓay mbiya Allah jomiraɗo subhanahu wa taala jomiraɗo tedduɗo towɗo o so tawi eɗen jogi mbawi wiide so gueno jaaɓi mbiyen mbasen wiide inchallah ɓen kaali koye ɗemgal mumen machallah he welede gueɗo alhamdulillahi jettoɗe gordini Allah gueno wonni biika
walla dowuji meɗen fof hande mbiyaten ko sen kalan ɗum e sapotore ma mbiyen la ilaha illallah ƴew eɗen mbawi deweteɗo ala sowona gueno ganden noon helmere gueno nde ko firti ko mama en ene ndewanno gueno ko adinde din islam arata ay helmere Allah nde wona helmere islam wittoji meɗen sabu ɗum français wiyatamo ko Dieu, anglais wiyatamo ko God, hébreu wiyatamo ko Yahvé, goto fof ene jogui no wiyatamo. Enen noon mbiyatanmo ko gueno ma en sen namda ma en gaddu dalil ko tagui wiide helmere Allah nde wona diine islam. ɓe mbiya juma mubarak eɗen gandi ñalɗi meɗen ko mawninano arabeɓe kañumen ñalɗi mumen limat al isnayni ɗiɗi thulatha tati al arbiya unayi alhamis joyi kamɓe ɓe limat enen ne joguiɗen ko neeso meɗen sen mbi amde mawbare jeslare nasade mawde aseɗ hoore bir e dewo hoore ɗum ɗo kay pullo no foti farnorade ɗum kono noon hande ko samedi dimanche alhamis so ɓooyi ɗum ɗon warat pinal meɗen hande nanaten ni ko wonni biika bandiraɓe ɓata neɗɗo wawi nde ha yo natti ndimi mboɗen mbiyoɓe juma bara ko hay bindol no ɓe bindirta ni fewani so neɗɗo kadi felliti kadi windude hunde kadi e ɗemgal yo walla haalde ɗum yo taw no haaldirta ni ene feewi en calaki de ɗemgal ngal jiggoyo walla yultinde e ɗemɗe so tawi noon no mbirum ni neɗɗo jiggoto koko ala kono fawduma wiyata dag ene heewi sagma ene heewi aɗa yiya aɗa ñamloyo walla aɗa jiggoyo yo Allah suranen ɗum walla mbiya pourquoi a wawi holko tagui ɗum holko tagui ɗum walla hol sababu Allah est ce que mate ko heewi hande rendo meɗen nana wara ɗemgal meɗen yonte meɗen nana yoola pina meɗen yonte meɗen nana yoola fina tawa meɗen bandira musidɓe tedduɓe en gañani ɗe to ɗemɗe en calaki nde wonno gueno tedduɗo towɗo o ene loowi e meɗen diine sen teskima enen gadi jaɓɓade diine l'islam nde naati dinguere Afrique enen ɓuuri kadi jogade hen serenɓe mbaɗa wiide enen ɓuuri feɗɗitade hen kono saabu en firtani ken saliɓe de firtani kadi eɗen goppa fina tawa meɗen kala ko boni hen joƴƴinen kono hande holko ɓurɗen mawnude guila e nden wonen mbiyata ko kala jiɗɗo askinede wiyata ko ma yettoyo e arabeɓe est ce que son gandino holko tagui islam o jippinede e mabɓe walla e suratu tawba woni repentir tuubgol aya 99 jeehe toon cimoje 114 ɗe gueɗo jippini e nelaɗo fofof puɗɗori ko e inde Allah jurmotoɗo jafotoɗo woni bisimillahi arrahmani irrahim ha heddi nde ɗon simore en jeehe nder muma o gandu holko gueno haale ɓen ɓe mbiyaten hande eɗen parnoro mbiyanno fof wiyani jiide arabeɓe bandira musidɓe tedduɓe ko wiide tan yiɗande hormum wona añande bandu kono min de hande so mbaɗa ɗanno walla so neɗɗo ene donomi huccidde am wiide ya tawo e jaam jaaha e jaam garta e dow jaam ya fotte malaɗo eko way noon ɓurinimi hande neɗɗo yetto ɓitta deftere muɗum ene ɗakkitanami arabeere walla safrore nde mi nanata gasa kadi waɗem tu wiyoyomi tuute yeesam ngare mawni noon ko jeyɗen sen kuccite gueno janggen ɓuura ana o juulen no foti juuldede ni sen calmini noon garten eko jeyɗen ko
tuggini mbiɗen assalamu aleykum rahmatullah, assalamu aleykum rahmatullah. Cilminɗen gasnuɗen hankadi ko heddi ko fof kaalen ɗemgal meɗen, so soninke, so wolof, so bambarankore e ko nandi hen. Bandimiraɓe musidɓe tedduɓe, oɗon jarlo oɗon jaafo noon ko yidde tan fammodirede nde wonno hande yimɓeɓe nana mawnini ko mawnani, ene mbiya enen joña ɗemgal meɗen saabu sikkude salminago koma assalamu aleykum tan, walla ko machallah tan, walla ko inchallah tan, walla ko la ilaha illallah, walla ko subhanahu wa taala, walla ko sallllahu alayhi wa sallam. Taw foof eɗen jogui mo jaam e kisal Allah juule e dow muɗum, walla jomiraɗo tedduɗo towɗo o. ɗum ɗon fof en donkani ɗum e Pulaar. Gandumi gueno kañum ko tagui temedde e mbiyano ujunnaji 7 ɗemɗe kaltede hande windere nde, te waɗi hen Pulaar. Ndekete noon eɗen poti mawninde ko jeyɗen, tawi eɗen ɗofti ko fawa e dow men ko. On calminama, juurama.